hayo malal men hayo dañal men hayo ɓural men ɗi ñalɗiɗaka o ceerno noddi Engele naaɓe ko ummoriɓe to leydi Gambi ɓe mawɓe mumen guurduno toon peri pelani Allah e nelaɗo mum jiitodiri ɗo e ngoɗo wuuro teddugo Madina Gounass ɓe jaggodiri ha tiiɗi ha woni ko kamɓe ndendi Daka ɓe mbaɗi ɗum ɗo e nder Daka mo Madina Gounass hono no kinde ɗe kala gaga jiidigal ngal ko jokkere en ɗam e hakkudeji maɓɓe kamɓe jiiduɓe mama goto dawi ɗo hande fewnide Daka maɓɓe e nder Daka mo Madina Gounass ɓe dawi hitande kala no dawreteno walla ɓuuri noon golle ɗe gollama ha yooɗi tawtoranoma hono mawɓe taweteɓe e leñol ngol e oɗo tuma Baba Oumar Touré ko noon kadi e Baba Tidiane Alpha ɓe gari ɓe golli ɓe kirjini sukaɓe ɓe e golle ɓe kirjini sukaɓe ɓe e jokkere en ɗam golle ɗe ndewi lawol bandiraɓe gummorima e galleji ɗi kala toon to galleji men Ɗaybatu e ɗo galle men Amana ha ɗo e galleji men Nasrullahi e Darou Hijratu tawtoyede oustage Babgolle Diop Tidiane Alpha ina artani en e holko woni jokkere en ɗam e tinnare e muɗum. Allah jaram en dari dowol bangol fayi tinnama nangue ne wuuli kono en jiiyani nangue ko wuuli ko en golli golle ɗe ganduɗa harame en ɗaminanoki eɗen golla ko golli en ɗon enen foof noon ndendi hen anni ndeni miijo en ndendini dewle meɗen en golli eyyi arɓene kañumne yo Allah rokkuɓe no ɓe gardi ɗum ɗo ko moƴƴere Allah nde Allah rendidini en enen ndendi ɗum kala hen jeeyaɗo Allah garɗo golli hen gollani ko yimɓe foof kono ko hoore mum gollani ɗum noon ɓeyden wattude hakkillaji e koye men tinnodiren e hunde witede enɗam nde weeɓani kala neɗɗo jokkowo enɗam e koyeɓe Allah ɓuuri welede o jeeya sabu ko Allah wi ndewe Allah jokke enɗam jokkere enɗam noon famɗani e julɗo sakan hakkude wonduɓe enɗam yo Allah rokku en tinnorde mbawen jokkodirde e koye men jokkede enɗam mbawen jokkodirde e julɗo moƴƴen en koye men moƴƴen en julɗo Allah jarama on jarama on tinnima no fewi no fewi assalamu aleykum wa rahmatullahi ɗanniyankoɓe kamɓe noon miiɗi woni ɗanni en e ko ɓeydani tinnaɓe on jamanu kam ha hande ɗanniyankoɓe ine tinni nden on saaha no wayi joni wayano noon nden ko iwanno ko to ladde to ina ɓurno hewde ko heɓeteno ɗo eyyi on saaha nde wonno ladde nde ɓuranno dañede kono ko sakkiti ko eywa e moƴƴere Allah e barke Daka o eywa eɗen daña ɗo ha taw hay ladiyankoɓe so gaddi e ɗeɓata ɓurde ko dañeten ɗo ɗum noon ko wattodirta hakkille e kadi e tinnade yo Allah rokku en tinnoɗen ɗanniyankoɓe kañumne yo jii ko gollaɗo ko ɓe ganda en jooɗaki eyyi on Allah jarama kamɓene ɓe jarama bisimilla. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. On calminama on juurama on du'anama on ñaganama duwaw on ñaaɗima duwaw alhamdulillah rabbil alamin on ñaaginama rawani Allah tawni en hikka alhamdulillah rabbil alamin Allah tawni en hikka yo tawni en kadi mo wuuri wattu Tidiane golle ɗe moƴƴi ndewi lawol no fewi heewaka kono noon alhamdulillah rabbil alamin golle ɗe ndewi lawol ɗe jooɗi no fewi Allah jarama on jarama onon sukaɓeɓe fof eyyi wonɓe caggal wuuro ɓene Allah jarama on jarama miɗen jiiya teddule moɗon hitande fof ko neldoton ɗo ina wallitore affaire Daka o hande miɗen ciftira on wona ɗon jeeji miɗen gandi hakkillaji mon nani hen kono haaldi min tan ko ɓeydude hirjinde ko ɓe wiyata ko puccu ko weeli fof koma ɓeydane looco alhamdulillah rabbil alamin min jetti Allah min jetti on onon e jooɗiɓe fof goto hen fof no jogura banggue ne eto fodde muɗum kono ni sigi won jokkere en ɗam tinnoɗe e ɗum ɗo yeeso amen e caggal amen fof miɗen mbatti on ɗum ɗo on mbatti on hakkille no moƴƴi gandon ko ɗum ɗo woni nafoore Allah walli Allah reen Allah newni Allah udditi barki ceerno ceerno min barki Cheikhouna Tidiane barki ceerno ceerno radiyallahu taala anhu Allah ɓurna men Daka o e jaam barki ceerno
sikki ala ko en dawol men hande sa bindi fa en kabbe no gasa wonde dawol ñalli kono ken woni fe en ñalli non fe ha deba hayre ko non Allah rotti en chance en dañi ngabbe be to hudo ko garani kewal kon non wonde ko ari ko golli golle faydin ha joni non ne golle gasande sikki ala wasiade sukaɓe tan nde ɓeydoten timmindirde e koye men ɓeyɗen tinnade kadi e Dakar ɓeyɗen tinnade e Dakar ɓeyɗen tinnade e jokkere en ɗum meɗen sabu sen jii Dakar men tono wayni sen jii caliki waɗata paquetaji walla kartaji ko ronkude men faade ko ronkude men moyen no mbawɗen gollirde ɗum eyi deke noon eɗen poti tinnade e piye men ɗen fewi watten hakkillaji enen sukaɓe watten jeeɗe hakkille man fof kadi ko Allah wawni ɗum faade ballal tinnoto ɓeydo hen jungo mum no fewi no fewi no fewi eyyi sikki ala ko woni ɗo ko kam ene tinni kono eɗen ñaaga kadi ɓeyden tinnade ha tenkino e ɗanniyankoɓe meɗen ha tenke ɗanniyankoɓe meɗen ɓe ñaagande ɓeyden hen juuɗe maɓɓe ɓe mbatten hakkillaji mabɓe ɓeyda ballal eɓe balla noon eɓe golla kay eyyi ɓe ñaagande ɓeydan hen ballal eyyi enen jooɗiɓe ɗo ɓene mbatten hen hakkillaji men to banggue gollal so yonti ko wayno dawol tinnoɗen garen e kewal en gari kadi mbawen gollude ko poɗɗen gollude ko eyyi ɗum tan woni ko wawi gollude on foof ene jogui ɗo foti hen enen sukaɓe ɓurɓe famɗude ɓe ɓe ganduɗa fawaka piyeɓe yiitaki addu ɓuuɗɗi so dawol yonti tin eɗen garen mbawen dawde garen gollen woɓɓe kadi fiide ɓe walla foɓɓe wadde hen buuɗi mumen ɓe ɓenne kadi jooɗiɓe ɗo ɓe joni tinno so yonti garen gollen koye men gollanten amma ɗanniyankoɓe ɓe noon ɓen kam so dawol yonti mbawa arde gollude ɓenne noon so wadde so mbiyama gadde piye moon walla gadde ballal moon e Dakar ɓenne kadi mbaɗen hakkillaji mumen no fewi ɓen kadi tinnade no fewi eyyi bandiraɓe ɗum jarama kadi fof ɓe tinni eyyi min beltanama noon jarama ko babal hande miɗen hande noon gollamu fewi calli fo min gasni ɗumina de remma Allah walla Allah noon ko heddi ko Bal. tawi ceerno Ousmane salminama darrema kadi yiyama ɗo en tawɗo kadi moɓɓe hono Mari en Ba Tidiane en on kadi tawtorame dawol he so selligol waɗi fayida arɓe ɗo ɓe kadi yo Allah yoɓɓe moƴƴere e on calminama on juurama dawgol waɗi fayida eyyi dawol de waɗi fayida andi kay dawama no moƴƴi on jarama on jarama yo Allah yo moƴƴere amin ha barka Allah ino assalamu aleykum wallahi dawole ko gollama ha fewi yimɓe fof kadi gari golla ko woni fewi ɓeero ketti less ɓeero ketti minen sukaɓe kadi ketti ɗo min mbaɗi hen ɗum mbawi ɗum woni ha moƴƴi yo Allah nawru ɗum kadi yen nde ɗo hirande yo Allah dawama ne fewi kono kam ɗo kadi ɗo tinnama kadi ɗi kam kartaje ɗum kartaje noon ngala ɗo min ñappi hen kam min mbaɗi hen komin mbawi seeɗa o saaha kam Allah yessamo no fewi eyyi gaga o woodi kadi ɓe dawaji eyyi ɗum ne foti haalata Galo daka, miskino daka, ene poti e daka, cembadi daka. Galo gardo daka, miskino daka, ene poti e daka, cembadi daka. Allahu jamam, ya walu gomam, tijani cernam, gardido daka. Allahu jamam, ya walu gomam, tijani cernam gardila daka. Rahmanu jomen yo yurmo cerno men alaji mawɗo men gorgilɗo daka. Rahmanu jomen yo yurmo cerno men alhaji mawɗo men
gorgindo daka gunas ko wuruma ferdango dinema yemirore joma maldango daka gunas ko wuruma ferdango dinema yemirore joma maldango daka bijule chubadam wahaburokam muyoji berandam gambar kedaka bijule chubadam wahaburokam muyoji berandam gambar kedaka hayo malal men hayo danya